أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, musidɓe julɓe, miɗo insinano hoore am, miɗo insinano hoore am bakkatuuji am e onon, immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala. E tawde kanko Allah subhanahu wa ta'ala wi, hey kono yo jiyaaɓe am yawɓe haa fantini bakkatu, insine, tuuba, ruttoɗon ka Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru junuba jami'a. Onon yo jiyaaɓe yawɓe haa waɗi bakkatu, muti e bakkatuuji muɗum ɗi. Tuube, ruttoɗon ka Allah subhanahu wa ta'ala, sabu min Allah subhanahu wa ta'ala ko min woni yaafotoɗo bakkatu ko ɗuuɗi o ko ɗuuɗi. Ayi. Kono insinoɗen bakkatuuji meɗen ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wi, ko ɓuri fanɗude, ko ɓuri fanɗude kon. Ayi. Jente dey, nelaaɗo ɓe maaki ko ɓuri fanɗude kon. Ñande be ñande ɓe insinoto ka Allah subhanahu wa ta'ala laabi 100. Ayi. Jooni noon oɗo nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wonɗo e waɗde ɗum ɗo, ko mo Allah subhanahu wa ta'ala ƴettani garanti, yaafani kamo bakkatuuji makko adiiɗi e sakkitiiɗi. Oɗo, ko ɓuri fanɗude e nder ñallal ngal kon, o insinanto bakkatuuji makko ɗin ka Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɓuri fanɗude e ñallal kala laabi 100. Onon noon jiyaaɓe an insine, Allah subhanahu wa ta'ala noddi jiyaaɓe makko ɓen, insine Allah subhanahu yaafo, insine ka Allah subhanahu wa ta'ala, tuuba ruttoɗon immorde bakkatuuji moɗon ɗin. Min Allah ko mi woni ko yaafoto bakkatu. Ay. Ɗum noon hiɗen insinano bakkatuuji meɗen ka Allah subhanahu wa ta'ala, yo yaafano en bakkatuuji meɗen ɗin. Ko waɗi noon, kala on mo Allah subhanahu wa ta'ala woni ko fewni, haray ko on ɗon woni fewɗo. Ay. On mo Allah subhanahu wa ta'ala majjiri kadi heɓota ko noon fewnoowo mo. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en, o fewnana en. Ay. Hiɗen seedo, alaa reweteeɗo e goonga, nafa rewɗo on, lorra kadi on mo rewaali sina Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni reweteeɗo e hoore goonga. Ay. Kala ko rewa tawna Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum ɗon ko meere. Ay. Hiɗen seedo, oɗo nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko neli mo, neliri mo diina goonga. Ko honka woni kan diina? Ko Islam. Jamaaji ɗin a nanay ɓen naɗo, ena diinaaji ɗuuɗi, diinaaji ɗuuɗi, diinaaji ɗuuɗi. Toujours kala mi anndintinay ɗum, toujours kala mi anndintinay ɗum e émission ji goo. Ɓe innoɓe diinaaji ɗuuɗi, diinaaji ɗuuɗi, menen min annda ko ɗum men jokkata. Wallahi na sama kala, ɓe ɗo ɓe anndaali l'islam, ɓe faamaali ko wiyetee l'islam ko. Ay. Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam hajjatil wadaa. Ɓay woni hannde kadi wahayu o, o nelaama hannde kadi tawi timmi, hannde kadi wahayu o cippotaako, hannde kadi lanni. Ko ɗum nelaaɗo maakino, hajju maɓɓe sakkitoro ngun. "Al yawma akmaltu lakum dinakum." Hannde mi timminani on ko wiyetee diinal Islam kon. Hannde kadi wahayu cippotaako, lanni ko ɗo hannde kadi dambugal ngal fermaama. Annabaajo arata hannde kadi ɓaawo am, wahayu cippotaako hannde kadi. Ay. O inni honɗum? O inni, "Wa raditu lakumul islamu diina." Ay. Diinal Islam ko kam mi suɓani on diina. Wa man yabtaghi, kala wo ɗaɓɓuɗo goɗɗum goo laawol goo ko jokka, khayral Islam, ko bokka e diina l'Islam kan, deftere Allah nden e hadiseji Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗin, falan yuqbala minhu, ɗum jaɓetaake, ƴettoytaake ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Wa huwa, on ɗaɓɓuɗo goɗɗum goo, sinci diina goo, jokki goɗɗum goo, hara na diina l'Islam, na deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on, o ɗaɓɓi goɗɗum goo ko mbobboyna ko diina. Wa huwa, o ɗo, fil akhirati, ka laakara, minal khasirina, ko jeyaaɗo e neɗɗo perduɗo. Ay. Kono diina kan ko woota pet. Ay. Inna dina indallahi al Islam. Ay. Diina kan ko Allah ko diina al Islam. Ko ka ɗon Nelaaɗo on ko addani, ko ka ɗon ko jokkete. Bon. Ko on ɓe yiira diina, ko annabaaɓe ɓen. Annabaaɓe ɓen fof ilande may annabi Nuhu alayhi salam. Haa e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, annabaaɓe guluuji e teemeɗɗe woni ko nelaa e nde ɗo tagoore. Annabaajo kala mofte mum, annabaajo kala e mofte mum. Ɓee ɗo fof ko diina l'Islam woni ko ɓe addi. Kono ko qulu la ilaha illallahu tuflihu, annabaaɓe fof ko ngol ɗo konngol woni ko ɓe addi. Hay so tawi woni hara ñaawooje maɓɓe diina kan hino serti ton. Eyi. Parce que mofte kala, ko a tawani ko alhaali no ɓe wuuriri non, ko ɗen ɗon fiyakooji Allah subhanahu wa ta'ala nelayno e maɓɓe. Kono diina kan ko woota. Eyi. Ko yimɓe annabi Nuhu haɗanoo kon, enen akhiru zamani ko ɗum woni ko haɗaɗen. Eyi. Annabi Salihu, annabi Muusa, Isa, ɓe fof maɓɓe koko annaba, koko nela, ko mofte maɓɓe ɗen harminanoo kon, enen kadi ko ɗum harminareɗen. Ko ɓe yamiranoo kon, ko ɗum yamireɗen. Ko ɗo, ko rewe Allah, ko uskurullaha wala takfuru, ko yette Allah wota on yeddu mo. Annabaaɓe fof ko ɗum ɗo ɓe addi. Ayi. Ko ɗum waɗi diina kan, ilande makko annabaaɓe arande haa ka sakkiti ɓee ɗo e fof maɓɓe ko diina l'Islam wota woni ko ɓe addi. Faami? Kono ko Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun okka deftere timmunde Alqur'anul Karim. Inna anzalnahu fi laylatul qadr. Eyi. Men cippini Qur'aana on e jemma Laylatul Qadri. Wa ma adraka, ko honɗum anndin ma Muhammadu ma Laylatul Qadri, o jemma Laylatul Qadri? Jemma Laylatul Qadri wona ɗo ɗaɓɓeede ka lewru suumaye. O ni Laylatul Qadri, jemma Laylatul Qadri khayrun, ko ɓuri moƴƴude min alfi saharin, ko goɗɗo rewata Allah duuɓi 1000. Eyi. Ɗum noon, si calculama ɗo duuɓi 1000, a taway ɗum, ahi. Ñallal gootal pet Laylatul Qadr, si Allah ran ɗon hawrindi neema e maggal, tawi kadi a jaɓanaama ngal kadi. Sabu nana hawrondirgol e ñallal ngal woni goɗɗum ngo kadi ko jaɓaneede ngon. Wona juulugol ngol woni goɗɗum, ko jaɓaneede julde nden, wona hoorugol ngol woni l'essentiel on, ko tawde hara jaɓaama. Ha, jooni noon, ko on wawata ɗum anndinde ɗo, ko si tawi on tigi rewiri Allah e hoore no rewirte noon. Laylatul Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala toɗɗaaki, Nelaaɗo toɗɗaaki inni ko nde ñalaande ɗo exactement. No woodi ɓe nde ko 21, no woodi nde ɓe 27. Kono hay gooto ceernoojo, hay gooto karamakoojo, hay gooto alaa marɗo yaqiini ko nde ñalaande ɗo woni Laylatul Qadr. Ko ɗum Nelaaɗo maaki, ko ɓeyni ɗaɓɓite Laylatul Qadr ka balɗe 10 sakkitore. Ay. Ko ɗum ahlu sunna wal jamaa, kamɓe ɓe alaa ɗaɓɓitude ɗon goɗɗum. Nelaaɗo maaki ɗaɓɓite ka balɗe 10 sakkitore. Ko o ɗo le woni ñentinirgal, ko o ɗo woni ko jokkete, ko o ɗo yamiri kon, ko ɗum haana waɗeede. Aha. So Nelaaɗo inni ɗaɓɓite Laylatul Qadr ka balɗe jemma 10 sakkitore, an a wi'i Laylatul Qadr ka balɗe jeeɗiɗi, an e Nelaaɗo ko mbo ɓuri anndude? Ka balɗe 27. An e Nelaaɗo ko mbo ɓuri anndude? Ay. Ko ɗum waɗi ahlu sunna wal jamaa kamɓe ɓe alaa e ɗiɗi ɗi. Ilande ma ñande suumaye heɓi 29. Ila ɗon, ɓe naati e Laylatul Qadri. Balɗe 10 sakkitore ɗen, ɓe alaa ɗaanagol. Ɓe wurntude jemmaaje 10 sakkitore ɗen, fii yo ɓe hawrondira e ñalaande nden. Ay. So a hawrondira e nde ñalaande ɗon, a heɓay rewɗo Allah ko yewta duuɓi 1000. No gasa ngurdam maa ɗam fof, a heɓataa hay duuɓi 50, hara ko ngurdam maa ɗam fof. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɗaɓɓan en ko hawrondira e Laylatul Qadri kon. Jooni noon, nde Alqur'aana cippinaande e jemma Laylatul Qadri, o Alqur'aana ko ittaaɗo ko lawhin, ka arsi Allah, ka lawhin mahfuuzin, ka Allah subhanahu wa ta'ala yamirta fiyakuuji ɗin ɗum fof. Nde cippina haa ka asama o aduna yankeejo ɗo. Haa ka asama o aduna yankeejo ɗo, nde cippina. Hannde kadi noon, kala annabaajo nelaaɗo, e mofte mum ɗen ƴettoye ɗon seeɗa ko waajora mofte makko ɗen. Ha hewti nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ay, nelaɗo kanko ɓawti o jonna Qur'ana on o fof makko. Ay. Fi honno khatimun nabiyina, kanko woni timmode annabaɓe, kanko ko moƴƴingol o addi, ay, mana ko labbingol en, ko waɗugol finition on. Ay. Voilà. Waɗugol finition. Hiɗon andi jemma Laylatul Qadri, hiɗon andi décision ji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala ƴettata e nder hitande nden fop, ko nden ñande woni ko signete tampe. Ay. Ay. Oɗo heɓete nde ɗo hitande. Oɗo maya e ndu ɗo lewru, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Décision ji Allah subhanahu wa ta'ala waɗay ɗe e nder hitande nden fof ko jemma Laylatul Qadri, ko ɗon ɗi signete, ko waɗata e nder hitande nden kon fop. Ay, jemma Laylatul Qadri. Joni noon, nde ɗo Alqur'anare, ko nde ɗo Allah subhanahu wa ta'ala inni, wayi joni noon ɓay noon, Allah subhanahu wa ta'ala joni o inni, nelaɗo inni, "Mi suɓanike on diina l'islam." Kan ɗum woni diina. Kala ɗaɓɓuɗo goɗɗum ngo ko wona l'islam diina o jaɓantake. No woodi buya nana hoore ma hande on ɓe nder o diinaji ɗin ɗuuɗi, ɓeɗo no walla ɗum ɗo, ɓeɗo no walla ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Nelaɗo konnuma ko inni, "Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah." Hi, joni so tawi woni on yeddodiri e hunde, Qur'ana kalamullahi. Alqur'ana wona daaliye ceernojo, wona daaliye ustasijo, wona daaliyeji hay goto to sina daaliye Allah subhanahu wa ta'ala. Bon, si a jiɓi ka fi hunde, ya ƴetta Qur'ana janga, ndaara. Ko nun Allah yewti ka deftere makko teddunde Alqur'anul Karim. Voilà. Nde nelaɗo maaki, "Mi acciri on en tant que ɗon jokki nde on majjata." Sa yahi ɗon a jangi Qur'ana, a andi ɗon ko Allah e nelaɗo mum on maaki kon. Tama pintama ko karma ko jogo woni, na goɗɗo gonɗa jokkude. Ko Allah e nelaɗo wi kon, ko ɗum intéresse ma. Si goɗɗo go walla neyma to goɗɗum go hayso ko nennama walla bamma, tawi hawrodirale ko Allah ko nelaɗo wi kon. Liba to ƴetta ko Allah e nelaɗo wi kon. Ay, ko ɗum waɗi si nelaɗo maaki, hay goto wonata gonɗinɗo ka galle muɗum, ha tawa ko min Muhammadu ɓura yiɗede, ka galle makko ɓuri ɓiɓɓe makko ɓen, ɓuri nene makko, ɓuri baba makko. Ay. Par ce que si a darike fi nene ma, ko nene ma a yi'i, nene ma hino yedda Allah subhanahu wa ta'ala, a tikkali, hara wonali gonɗinɗo haqqan. Ay. Ko yiɗuɗa ɓe, ko yiɗuɗa ɓe, sa yi nene ma hino yedda Allah subhanahu wa ta'ala, woni tawi a tikkali. He, haray gonɗinal ma ngal hino manki. Ay. Baba ma ko teddinɗa ɓe, ko yiɗuɗa ɓe o, sa yi baba ma hino daro yedda Allah, yedda nelaɗo Allah, wallahi si a tikkali, haray diina ma kan no manki. Ɓiɗɗo ma on wa kazalika, ɓengu ma wa kazalika. Ay. Ko ɗum waɗi nelaɗo maaki hay goto mum wonata gonɗinɗo timma. Ha tawa har ko min Muhammadu ɓura yiɗede ha galle makko, e di nene makko, e di baba makko, e di ɓiɓɓe makko ɓen. Hey. Sa wati ha galle ma tawi Allah e nelaɗo no yedde ton. He? Hiɗa haari tekkude. Sabu no ka woni responsabilité galle maɗen. Ko an Allah subhanahu wa ta'ala lanitiroyta galle maɗen e ñande janngo. Ka woni kilifa on. Ka woni responsabilité ɓeygure ma nden ha yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. Bon. Ɗum waɗi, ala innugol diinaji ɗuuɗi ma ɗum ɗo ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo. Ɗum so nelaɗo maaki, mana janngugol hino farli kala ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo suddiɗo. Talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ayi. Ɗaɓɓugol ganda hino farli kala ɓiɗɗo suddiɗo e ɓiɗɗo gorko. Par ce que si a janngi, hay goto watama majjinde. Ayi. Hay goto watama wolinde ko faala. Ayi. Kono janngen ko ɗum ɗon woni l'essentiel on, ko ɗum ɗon woni médicament majjere nden. Gandal ngal ko ɗum ɗon puusata newre nden adda ndaygu ngun. Ayi. Ayi, no woodi wiɓe neɗɗo ma jannguɓe hara ɓe gollitirta, kono ko majjingol yimɓe ɓen. Ayi. Hiɓe janngi, ɓe yiɗa feewde sabu geɓoy aduna, ma sabu hersa woɓɓe goo. Ɓe salo wowlande yimɓe ɓen goonga kan. Ɗon no yimɓe ɓen hino reni ɓe ɗo hino janngi, hino fonde, ɓe na ɓayle kaari en ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, la. Ko ɗum nelaɗo maaki, wona janngoye ɓen fof jokkete. Homɓe woni ko jokkete? Allazina ɓen yattabi'una ala ta'atillah. Ɓen ɓe no tindina no Allah ɗoftorte. Wa yattabi'una sunnati rasulillah, ɓe no jokki sunna nelaɗo on. Ayi. Ko Alqur'ana e sunna, ko ɗiɗi ɗi yaadi. Goɗɗo wata inde golla e Alqur'ana tun o waɗata sunna diina makko kan sella. Ko Alqur'ana e sunna. Ndaare tun hay de meɗen ɗen, ɗe fop majje. Julde nden kon nu woni ton. Julde nden hino mari farilla, hino mari sunna. Ay, si a juuli, A julde ma nden, a waɗi farillaji ɗi fof, sunnaji ɗi fof, a acci ɗi ɗon. A inni ɓay ko sunna memata ɗi ka julde. Ko farillaji ɗi memata, est-ce que julde ma nden nde sella? Nde sellata? Hajju no mari sunna, no mari farilla. A wata yaade hajju inna an ko farillaji hajju ɗin tun memata, sunnaji hajju ɗin sunnaji hajju ɗin a memata ɗi. Hajju ma on sella wata wonude. Kono no goɗɗo wata inde kañum dewal ngal. Kañum ko Alqur'an tun, hajju mum ala e sunna, diina mum wawata marsude. Ah, sama kala non. Sina ɗum Allah subhanahu wa ta'ala tigi o imposata no ko, kono o imposi ka deftere makko Alqur'an teddo on ni. O inni mana, "Wa in kuntum tuhibbuna Allah," si tawni tun hiɗon yiɗi Allah, "fattabi'uhu," aray jokke Muhammadu ka. Na ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi, kono wirta hiɗa yiɗi Allah, a yiɗani laaɗo Allah o, diina ma kan sella. Ah, on wata wonude. Ay. Ɗum noon, en tori yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en fewna nayi, hiɗen mawlo Allah e bone pittandu wonkiji meɗen. Ayi. Ka ɗo diina al-Islam, Al-Qur'anul Karim o, ka ɗo woni diina kanko wota pet. Ayi. Diinaji ɗiɗi ala, diina Islam. Ayi. Go, onon hino wawi mbubbade goɗɗum ngo ɗaɓɓe to penale o ara o majjina ɓe anda ɓe goyna ko diina, ɓe hoolo ɗum, ɓay haray ɓe anda. Ayi. Ɓay haray kañum ɓe sikkude ko goɗɗo jokkete. Hay goto jokketake sina nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Naam, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o inni ko deftere makko teddunde ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. "Wallati ya'tina al-fahishat min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum. Fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mauta aw yaj'ala Allahu lahunna sabila." Ko ɗum waɗi on ɗo l'islam meɗen, si en ndaari, tawi mana, ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala, si tawno hara en jaɓuno ko diina kan wi kon, en wuuray e hoore ngurdam très simple, hara en ngala benna probléme. Kono probléme ni aduna men on, e probléme haa ka ɓeyngureeji meɗen, koko ƴettuɗen sariyaji l'islam ɗen, bugitorɗen ɓaawo, yaaruɗen faale wonkiji meɗen ɗin. Ayi. Allah molanaɗo. Joni, ndaren Allah subhanahu wa ta'ala ni hay ɓeyngu ma, si yehi ha a décidi a accitay mo. A décidi a accitay mo, fesi hande kadi wonta ɓeyngu ma hande kadi. Ko non Allah subhanahu wa ta'ala inni, ko ya jogite mo salasata qura'in laaɓe tati. Mana lebbi tati ko yo wonu ka suudu ma. Andi non hara décidi a accitay mo, ko hande kadi o wonta ɓeyngu ma, a décidi ɗum a accitay mo. Ko yo o wonu ka suudu ma lebbi tati. E nder ɗi lebbi tati ɗon, hay meselum ɓurko fande a nulatamo, a wiyatamo waɗanan hunde kaari. E nder ɗi lebbi tati ɗon ka seeruɗamo ɗon, a jonnay mo hirande e soƴƴare e ittirɗum kooƴe. E nder ɗi lebbi tati ɗon, si o holi, a holtinay mo. E nder ɗi lebbi tati ɗon, si o nawni, a ñawnday mo. Faami? Hara non a décidi ko hande kadi a accitay mo. Si lebbi tati ɗin timmi, a décidi ɗum ɗon a accitay mo. Ka nder suudu ma o wonata. Ayi. Si lebbi tati ɗin timmi, a niisitaali, hande kadi accitamo. Ayi. Kono est-ce que enen ko ɗum ɗon woni e gollirde? Ayi. Ɓeyngu ma waɗay ɗo ko tawata mettima tun hande kadi tun, inna ara. Woɓɓe dampa bento sa, dampa ina ale fulkan, kama e ma ɓen. Est-ce que Islam on ko wi si a décidi accirgol ɓeyngu makko, kama e ma ɓen wiɗa yo, ya seeroy mo. Ka nder galle ma ko ɗon seeratamo. Ha timma lebbi tati. Eyi, joni noon heewi, wonɓe haɓudude ɗe ɓeyngu mum tun, dampa ɓeyngu mum piya. Fulkan no kama e ma ɓen. Ɓeyngu makko seera immo yaha ka mawɓe. Balɗe tati tun on tigi niisita. Fuɗɗo ɗaɓɓugol tuubooɓe. Ayi. Yaha, sa moytaaki, goto kasa, hay si Allah wallima hettoyimo ɗon hannde kadi kono, bon, haray a waɗi Allah moyanaɗo, par ce que, hannde kadi haray woni ñaawoore, woni ɗuma, ko haarano. Ayi. Par ce que haray ɗon hannde kadi ma immoɗa ɗaɓɓa jeejoɓe, yaha jeejita. Andi toujours compte fili waɗa, hay si tawni a hettima kono, yewtereji mettuɗi waɗa e muɗum. Bon, haray no satti. Joni noon ɗin lebbi tati ɗon, si wonata ka suudu ma ɗon seeruɗa mo an e décision ma. Yiyay ɗon ha timmi tun balɗe 10. Ma timmi lewru so tawi ke lebbi tati tun a niisi. Hannde kadi ɗon a ɗaɓɓata hay goto. Ko, sa niisiti hannde kadi artirama tun ko ɓeyngu ma. Par ce que a yaltinalimo ka galle ma. Ayi. Si a niisiti e nder ɗin lebbi tati ɗon tema ka galle ma, a ala benna probléme. Ka faami, an tun e makko o régulay ɗon. On ala ɗaɓɓude ɗum ɗiɗo tato. Kono est ce que sa dampima raɗike mo yehi kama e makko ɓen? Hannde kadi a wawa yahande mo ɗon an tun arta. A ɗaɓɓay ɗon hannde kadi jeejawɓe. Ayi. Kono si sariya l'islam o yarama, hay goto soñjotako. Ayi. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala ni ɓen sonnaɓe, walla ti yatina bil fahisati. Ɓen sonnaɓe, ɓen guli mon waɗay ɓe zina. Rewɓe mon njatotoɓe, njatora gauche à droite, adda rewɓe ka galleji moɗon. O ni fastashidu alayhinna arba'ata. Seedine e hoore maɓɓe nayo. Si on nangidiɓe e bone, on katoto ha heɓon seedeɓe nayo. Ii, on nangidiɓe e bone, on hino ko bone on ni. Ay, seedeɓe tato. Ay. Heɓon ɓen ɗon. A nangidi ɓeyngu ma e bone on, seedeɓe tato ɓen ɗon ɓe heɓo. Ay. Si ɓen seedeɓe tato ɗon heɓike, kanko Allah subhanahu wa ta'ala o ini honnu. Ay. Si tawi woni ɓen seedeɓe tato ɗon heɓike, o ini honnu, o ini haray. Mana, arba'ata honnu, fashidu alayhinna, fa o ini haray honnu. Fa in sahidu, si tawi woni seedeɓe tato heɓike, hi pellet ɓeyngu ma waɗi zina. Tabiti e hoore makko, nayo seeditike ɗon e hoore makko, o ini fa amsikuhunna fil buyuti. Haray hannde kadi, ko interdit makko, yaltugol ka nder suudu. Ko yowoni ka nder suudu. Ay. Hay marché siɗa faala, a inna o yahata, ko interdit makko. Ay. Hay yaadu marché siɗa faala, inna ko interdit makko hannde kadi. Ko yo woni ka nder suudu makko. Hay ka nena makko e bam makko hannde kadi, haray ko interdit. Kala ko o yahata hannde kadi, haray ko yowoni teppere ma, teppere makko. Ay. Ko yo woni teppere ma, teppere makko. Haray ko noon, ko ɗum woni fa amsikuhunna fil buyuti. Haray ko yo woni ka nder suudu. Ay. So wi noon ɗum wonata, haray kanko addani hoore makko probléme. Ay. Haray kanko addani hoore makko probléme. Par ce que kanko ɗaɓɓitoy probléme ko waali. Ay. Ɓay hara himo jonnana gorko, so acci gorko makko o yaani gorko goo, sariya tabiti ɗum e hoore makko, ammodi makko hiɗa mari droit kala ko faalla hoore makko. Sa wi yo ñalu darade ko yo ñalu, sa wi interdit makko hannde kadi, yaltugol ka suudu makko ɗum wawata wonude. Ayi. Fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatafawnal mawta. Ɗum noon so wuuri duuɓi wudure ko ɗon wonata ha ñande mayde nden arani mo. Ka suudu ɗon. Hannde kadi o yaltata. Hay. Par ce que haray ala confiance e makko. Haray confiance ala hannde kadi. Ayo, pulle fof tawi ni wo hutaare. Mara ñiije kono si ngati sellata. Yimɓe si yahi woni ha ɓe hutondiri. He? Huta ɗon. Ɗo yo yaw kadi ha o hooloye. O rewa e nokkuyel buuge kadi si hoolaare no tabita e junngo makko. Sabu no ñande haray no metti fi. Eyo. Ko ɗum waɗi goɗɗo katugol ha hute haray no metti fi. Ayi. On tigi ko renta ɗum. Haray ko ɗum wonata ko suudu hannde kadi wonta ha ñande mayde nden nangi, ha o ñande o maayi. Honnum, aw yaj'alu Allahu lahunna sabila. Ha ma ñande Allah waɗani mo peewal. Peewal honɗum hannde kadi o feewa fes. O ɗuuro e siga ɗin ɗon piiji ɗon. Leerana moodi makko hannde kadi o tertike siga ɗin piiji ɗon hannde kadi haray. O inni, haray hannde kadi lanni. Wallazani ya'tinahuma minkum fa'zuhuma. Ɓen sonnaaɓe addayɓe bone ka galleji moɗon, lorreɓe. Ay. Lorrironɓe honnu, ko wi ko ngon bulowgol ɓe ka cuuɗi maɓɓe. Hay ka nene maɓɓe e ba maɓɓe wota ɓe yaw. Par ce que heewi waynotoɓe joni moodi mum inna no yaade ka nene mum e ba mum. Ay. No ka hay neɗo joni, ɓay ka nene makko woni e yaade. Aɗa hoori, aɗa waɗi confiance. A faami. O rewa ɗon o yawa waɗa ko faala kon ka. Ay. Ko ɗum woni hannde kadi, haray confiance ala. Ay. Ko on ɗon. Ay. On ni lorreɓe, lorreɓe honno jogitagol ɓe bulo kon ɓe ka cuuɗi, na ɓe yaltu fes ko interdit maɓɓe hannde kadi yaltugol. Ɗen sikkude ko mere Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wa qarna fi buyutikunna, wa la tabarrazna tabarrujatil jahiyatil ula." Sonna ɓe ɓe niiɓu ka nder cuuɗi. Hihi. Ala kulli haalin. Ça fait, sa inni, sa yi sonna jonnama yo ñiiɓe ka suudu, goɗɗo wata dumbade e nder suudu tun. 24 heures sur 24. Faami? Mais o heɓay la haali yaltugol hay ko ñande wotere. Kono Allah subhanahu wa ta'ala si tawni ɓe yaltay, "Wala tabarrazna, tabarrazna zahiyatil ula." Wota ɓe feññin ɓalli maɓɓe ɗin wona majjunoɓe arana ɓe feññinirano ɓalli muɗum ɗin. Kono woni ɗum. Sonna jon so yaltay ko yo ƴettu conci timmuɗi. Ayi. Sonna jon so yaltay ko yo ƴettu conci timmuɗi o yalta. Conci surrayɗi mo. Ayi. O yalta. Ayi. O inni noon, fa in taaba, si tawi woni ɓe tuubi, ɓe acci bone on, wa aslaha, ɓe laaɓi fes e bone, ɓe tertike bone on fof, fa aridu anhuma, haray ɗurneɓe. Ayi. Aray hande kadi terte e lorrugol ɓe, terte e aybingol ɓe, terte e yenitirgol ɓe ɗum. Hiɗon andi, kanko Allah subhanahu wa ta'ala o inni, si a bonnimo, a tuubi, a nisi, a tuubi, a ruttike, o nangitirtama ɗum ɗon. Ayi. Ihi. Banu Adama noon kañum, goɗɗo bonnay ha gayna, nisa, tuubana mo, e bonna modi mum ha gayna, mo bolonda fof jooɗo o tuuba, o tuuba, o nisa ha o gayna. Duuɓi 100, lebbi 100, ñande ɓe wadde goɗɗum wo, ko konko ɓeyngu makko tuubanno mo ɗo, ko ɗon o fuɗɗitirta yenitorgol mo. Wona ko waɗi laawol. Eyi. Si ɓeyngu ma bonnino ma bonnere goo, o tuubanima e nden moƴƴere, nden bonnere ɗon, on yewti, on faamodiri. Si hawre goo aroyi kadi, wowle konko waddi on ɗon, wota yenitirta mo konko feƴƴuno kon. Sina ɗum haray, a waɗali ko Allah subhanahu wa ta'ala yamirma kon. Fa in taba wa aslaha fa aridu anhuma. Eyi. Si ɓe tuubi, ɓe moƴƴini, hande kadi terte e lorrugol ɓe. Eyi. Inna Allah, no kanko Allah kana o laatike, tawwaban, ko jaɓowo tuubu buye, rahiman, ko yurmeteɗo. Aha. Kono ɓay, an e hoore maɗa pellet, en fop meɗen hiɗen bonude Allah subhanahu wa ta'ala bimbe kikiɗe, jemma e ñalorma. Eyi. Allah subhanahu wa ta'ala ene si tawni a yafata ko yimɓe ɓen, kanka do yafata ko maggoy. A way. Allah subhanahu wa ta'ala ene si tawi woni an a bonnama, tawi woni hi a yafata ko. Ya andu an kadi si a bonni a fewti Allah wi yo yafa ma, o yafata ko maggoy. Ayi. Yo, kono ko wattangol yiila. Ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala ene woni yaafe, min kadi mi yaafo. O inni honno, innama tawbatu, ande noon tuububuye, ko wonani, alal lazina, ay koye dow ɓen, ya'lamuna su'a, ɓe no golla bone. Ay, ko ɓe no waɗa bone, bi jahalatin, hara ko majjere ɓe woniri ko hara ɓe waɗiri bone on. Summa yatubuna, on sa ɓe tuuba noon, min qaribin, immorde ko ɓatti. Fa ulaika, ɓe ɗo, yatubullahu, ay, alayhim, Allah subhanahu wa ta'ala, o jaɓanay ɓe tuububuye. Ay. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o jaɓanay ɓe tuububuye. Ay, wa kana Allah, laatike Allah subhanahu wa ta'ala, aliman ko annduɗo, hakiman ñeeñiɗo. Ay. Innama tawbatu, tuubugol ngol, ala lazina koye dow ɓen, ya'maluna, ɓe no golla, bi su'in, bone, bi jahalatin, har ko ɓe waɗiri bone on ko fey ɓe annda. Ay. No gasa hara ɓeyngu ma, ko yaltiri ɗo yahi waɗoy bone, ko ɓay o annda ɗum ko bone, no gasa simo anndu no waɗatano. Ay. Si yahi ɗum ha o anndi ko bone o tuubi, summa yatubuna min qaribi. Ay. Wona accugol ha joni sonnaajo, hari ko o fijowo, ko ɗum woni golle makko. O fijay, no wiyeten noon, 100%. Ay. Fijere gauche à droite, woni gorko, woni debbo. Hmm? Ya noon ha hande kadi heɓa, ha surtout heɓugol duuɓi 10. Hande kadi hara, hino laaɓani ɗum ka fokkiti toon, ko toon ɓuri ɗum ɓattade di ka yi toon. Inna noon hi hande kadi no tuubude. Mana no famirte noon, ya hande kadi ɓandu ɗum metta. Non ina joni noon tuubi. Allah subhanahu wa ta'ala wini ɓen noon ko jaɓantaɓe tuububuye. A way. Par ce que na sabu Allah tuubirɗa. Ko ɓay joni ɓandu ma ndu metti, ko ɗum tuubirɗa. Allah subhanahu wa ta'ala no jaɓatade ɗon tuububuye ɗon. Ko wonno woni tuubirgol, holla hi ko kulol Allah tuubirɗa. Ko tuubugol ka keccuyagal ma. Ay. Fewnu ko tata wayɗa wawa waɗi piiji ɗin fof, hiɗa hattani piiji ɗin fof. Si a tuubi ɗon, wallahi ɗon hino holli ko kulol Allah tuubirɗa. A way. Kono si a yahi ha ɓandu ɗum metti, tawi ko sabu ɗum tuubirɗa, ande kadi wona kulol Allah tuubirɗa, ko ɓay ɓandu ɗum metti. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala inni, ɓen ɓe no tuuba min qaribin ka ɓatti. Ka keccuyagal ma hara ko ɗon tuubuɗa. Ko ɓen Allah subhanahu wa ta'ala jaɓanta tuububuye. Mo arde. Ayi. Walaysa ti tawbatu. Ala na tuububuye. Hombo. Lillazina ɓen. Ya'maluna sayyiati, ɓen waɗa bone, jokka duumo e bone. Hatta iza hadara ahadahumul mautu, ha o anda hi hande kadi ka o ɓatti toon, ka woni yaade toon, mayde nden ɓuri mo ɓattade hande kadi gurdam ɗam. Mo felliti, ɗi duuɓi ɗi o wuuri, ha O annda ko wirni, kono no taƴƴina ko heɓi tawi waɗi ɗo hannde kadi. Mo taƴƴini hannde kadi ka o sof ko gite toon ko toon ɓuri ɓattaade. O ina noon hannde kadi mo tuubude. Allah subhanahu wa taala ne ɓen ɗo ɓe mara tuububuye. Hey. Ay. Ko Alqur'ana ko e wonde nge firude. Wona hadise, ma ko nelaɗo sakko inni awa, hadise on sino jiba si mo selli walla si o sella. Ko kalamullahi, ko daaluye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa laysat at-tawbati, mara tuububuye, ay, lillazina ɓen ya'maluna sayyiati, ɓen duumo e waɗugol bone, hatta iza hadara ahadahumul mawtu, ha ɓandu ɗum metta, hande kadi tawara. Goɗɗo ko feyti o, ko feyti o yiyata, on ɗon tawata mo faala mo fi affaire aduna. Ay. Qala o inna inni na min al ana joni, ina inni na min tubtu al ana, joni on tigi tuubi. Ɓay joni ɓandu ɗum metti, joni mi tuubi. Ay. Wala allazina, wona ɓen kadi yamutuna ɓe no maya, wa on ngara kamɓe kuffarun ko ɓe heferaɓe. Ay. Ɓeyde fo, ɓe marati wiye ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Ulaika ɓe ɗo, a atadna lahum, Allah subhanahu wa ta'ala mi préparani ɓe, mi jaɓɓoray ɓe, azaban lette alima musuɗe. Ay, on andi ɗum ɗo hino hawni. Ay, kono kay goɗɗo, tuububuye ka, ka keccuyagal woni ko ɗaɓɓa. Ay, ka keccuyagal ma ko ɗon ay, safe, on andi, piggi ɗum hino hawni. Piggi ɗin 9 e 10. Kala ko waɗata, ko si tawi ni a waɗiri sabu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓa. Mais sa waɗirani sabu Allah, o jaɓata goy. Ah, way. Sa itti sadaka, tawi ko waɗirɗa sadaka on ko fiye yimɓe wowli, ko fiye yimɓe ɓe mante. On sadaka ɗon Allah subhanahu wa ta'ala o jaɓatamo. Ay. Kala ko waɗuɗa e dewe ɗen tawi na sabu Allah waɗirɗa, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓata. Kono si a tuubi, tawi ko tuubirɗa ko fi hande kadi ƴiƴam maɗa metti, ko sabu ɗum tuubirɗa hande kadi accirɗa figi ndaru. Ɗum ko haccu ma non, ɗum na haaju Allah non. Fewndo ko Allah ɗaɓɓuno ma ɗon, a ɗaɓɓano mo ɗon. Si tawi noon ha Allah subhanahu wa ta'ala kadi fewndo ka ɗaɓɓa, pullo fo tawi na wo fewndo ko aden kelle na ɗon yo amu ɗon ka. Sa acci ha kelle ɗen helti a wi yamay. Mi sikka gamol ngol ɗumannoto, lewñay. Ayi. Si woni ha kelle porɗi a inniɗa amude. Ahi. Yombata. Eyo. Sabu na ko kelloɓe ɓen fotini gamol ngol. Sa heɓali kelloɓe, mi sikka gamol nga ngol wooɗay. Ayi. Voilà. Kono si a tuubali fewndo ko Allah nodduma ɗon, a acci ha Allah huccima hande kadi, noon a wi noon hande kadi hande kadi noon ɗaɓɓitoyde mo. Mi sikka yombay. Ayi. O ɗa soni ni ɓen ɗon mi habboriɓe lette muusuɗe. Ayi. Ya ayyuhallazina, hey ko onon amanu gonɗinɓe, la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Joni, joni, sonnaajo, moodi makko waalo maaya. No gasa kotira e moodi makko, no gasa miñira e moodi makko. Ɓe inna forcé ko ma, ko kamɓe ronata. Ayi. Andi mi nanano mawɓe amen gono maaka. Wo kala mo sonnaajo yiɗi ko on ɗon ko to mum maayi. Ayi. On andi dewgal ko giggol, wona forcé. Ko ɗum hayta ko ɗum waɗi, si tawani goɗɗo, so ko ɗum, si tawani dewgal no humede, sonnaajo on wo debbo on wo landete. An gorko on, a hiɗa yiɗi o sonnaajo, min ya hiɗa yiɗi. Sonnaajo on o lande, himo yiɗi, kanka ɗo o na himo yiɗi. E hoore ɓernde laaɓode, hara ɗum hino laaɓani mo fes. Ɓe ɗiɗo ɗon hiɓe jogii ɗum yaqiini, pellet gorko on hino yiɗi, sonnaajo on hino yiɗi. Bon, si condition ji ɗum timmi, dewgal humi hakkunde maɓɓe. Premier condition dewgal ngal ko giggol ngol. Ayi. "Wa ja'alna baynakum mawaddatan wa rahma." Ayi. Giggol e yurmede ko ɗum welni dewgal. Si giggol ala toon, yurmede ala toon, haray dewgal ngal ngal wela. Par ce que sa yiɗuɗa goɗɗo yurmanoɗa mo, si nafamo, waɗanamo ko faala. Ayi. Giggol e yurmede ko ɗum welni dewgal. Joni noon, si koto ma waalike maayi, ɓen koto ma tawi woni o yiɗama, na forcé de ma ronamo. "Ya ayyuhallazina amanu, la yahillu lakum an tarisu nisaa karha." Daganta ko on ronon, yo ronu sonna ɓen e hoore forcé, obligatoire, forcé ko mami jombe. O way. Ayi. Sonnaajo on o itta e plaisir makko, "A, moodi am maayi, ko kaari mi yiɗi." Ala d'accord. O jombe. Par ce que no woodi e sonnaaɓe julɓe, hara ko julɓe ɓe anndanɗa hoore maɗa, ɓe inna kamɓe, woɓɓe inna kadi wo, hara ko heccuɗuɓe. Ay. Par ce que, on anndi no woodi sonnaaɓe goo, si woni ɓe hewti duuɓi goo, haray ɓe yiɗi respectugol hoore, jonnugol hoore maɓɓe e teddungal. Ko honɗum woni ɗum? Par ce que sonnaajo, so a fewndike nokku goo, a yiɗata yiide moodi ma ne waɗa piiji goo. Ay. Jooni an, moodi ma waalo maaya. Kotira e moodi, miññira e moodi ma no toon. Hoore ko sukaaɓe fewndiiɓe e keccuyaga mum, hiɗa anndi pellet hiɓe tumbi e hakkunde figindaaru maɓɓe. An noon ɗa anndi hannde kadi a ɓannoraangal. On noon haɓɓitooro nete. Sonnaaɓe goo ɓe jaɓata ɗum fes. Ɓe jaɓata ɗum. Ɓe yiɗata, ɓe yiɗa neɗɗo mo wona responsabilité ƴetta ɓe. Ay. Ɓe jooɗo ɓe nano, ɓe naka tigi tigi on, ene ɓay mo e maayi hannde kamɓe kadi dewgal sawa. A, si tawi woni sonnaajo ngo fewndike duuɓi goo hannde kadi, himo hooli hoɗɗi, seytaane foolata mo, aduna foolata mo, ino sellana mo. Ay. Ɓay tun moodi makko waalike maayi. Hannde kadi ɓe ɓewreni yeeso makko ɗo, mo tenƴini jinnaaji maɓɓe feppata. Go'o goo, ɓe ko fewndutuɓe e aduna, si ɓe jombiima hannde kadi ɓe yahay ɓe waɗoya piiji bonɗi, ɓe ara e makko, o yiɗa ɗum. O inna bon, sawa, o inna tigi tigi min on, hannde kadi mi fermi dambugal ngal. Ay. O jooɗo o rewa Allah haa ñande mbayri nden tawamo ɗon, o mara bakkatu hay, o mara bakkatu hay fus. En tant que si mo hooli seytaane foolata mo e waɗoygol bone. Ay. Ihi. No woodi non e sonnaaɓe goo kadi moodi e waaloto maaya tun. Ɓe wiya, "Bon, ɓe nayi, ɓay moodi am maayi, dewgal sawa." Ilanne mo ɗon hannde kadi. No ustaas ɓe yaha makirta to, ustaas Tayibu, ɓe haɓɓa haɓɓere goro hannde kadi ɓe yaha ɓe hiwro Iblisa. Ay. Mo mi hulayno on waalike maayi hannde kadi, sam fu hinno ɗo hannde kadi. Ɓe yalta e yaasi on inni goro ɓe miɗo ɗo. Dambugal ngal no udditi, kala gorko arɗo ko bisimilla, hara ko sabu aduna. Yo anndu ara o waɗi ella moolanaɗo. Ah, ella moolanaɗo. Ɓe inna ɓe jombetaaki hannde kadi, fii yo ɓe hettu horan, ɓe heɓa no ɓe waɗira aduna. Ay, ella moolanaɗo. Yo on tigi anndu ɗo ko na'i moodi mum kon, kañum kadi naɓay ɗum ɗo. Ay, ko na'i moodi ma kon naɓete. On tigi haray ko yo wattan yiila. Sino leerani on tigi tun hii pellet, on tigi haray wawata wonude, o waɗal ko boni, yo accu o jombe. Yo haray ko yo accu o jombe. Sino leeran ma noon ɓay tun moodi ma maayi ɗa desidi hannde kadi a waɗata ko boni. Si ɗa desidi ilande ma ɗo, duuɓi wuuro lebbi 100 si a wuuri ɗo ɓawnde moodi ma maayi ɗa desidi a waɗata ko boni. No sellana ma ko wiya goɗɗo jombatama. Eyi. Kono noon so a anndi de, ɗum ɗon a wawata muññaade. Haray ko ya waɗu jombeɗa, ko ɗum woni 30 on. Eyi. Jooni noon, onon worɓe ɓen, daganta kon in noon forcé ko ma onon ronda sonnaajo on. Par ce que si a ronimo tawi o yiɗama, nafoytama. Eyi. Wala ta'duluhunna, wota on lorriɓe ɗi tazhabu fi yo nangu bi ba'di ma ataytumuhunna, kon ko hokkuno ɗon ɓe. No woodi worɓe goo innaɓe jooni, "Ah, ok. Ah, ɓay jooni ko tawi ini ɓay tun ayi men jombatama." Moɓu yaha hay fus si a naɓorta ɗo, a dorano ɗo hay fus. O addorno goɗɗum de. Ah. Wa ñande o arayno ka koto ma ɗon, e ñande ene tun yo moɓu ɗon o yalta o addorano fus, wona gootum. O addorno ko kelɗi kes. Ah. Ko yo o, kala ko annduno ɗon hi ko kanko innori kon, si on libérama ko yon jonotu mo yaada e muɗum. Daganta ko nde ƴetton ko innori kon hay e huunde. Ay. Koto mon waalike maayi. Ɓen koto mon wi ene tigi tigi o wakkilaaki rono mo fes, ko yaltugol yaha ɓurani mo. Kala ko annduɗon himo innori kon ko yon ƴettu jonoto mo libéré mo o yaha. Ay. Hetton galle koto mon nden onon kadi si ɗon faala, ndaran mo faala ɗon addon naa ɗon. Kan kadi o yaha o ndaaroya mo o faala, o naatoya galle muɗum. Kanko anndi toon, par ce que ko kanko inni wakkilaaki roneede. Ɓay o wakkilaaki roneede, kanko yaltini hoore makko ka galle makko. O yaltinaaka. Ay, bon. Kono noon, ko innori kon fof ko yon jonnu mo yaada e muɗum. Ko ɗum ɓuri. Par ce que no woodi e ɓe worɓe kadi nayi, ɓe, ɓay tun a inni mi ronataama, fus si a yaada, fus si a naɓorta ɗo, a addorano hay fus. O addorno goɗɗum, wa ñande o arano ka koto mon ɗon. Hari ko jiwun keccun, hay huunde iwa e makko, hay huunde dérange e makko. Hay. Koto mon jogomo ɗon haa hannde, ñiiƴe makko fof sola, ɓanndu makko ɓooma. Innan o addorano ɗon goɗɗum. He, o way, on junnaali miijo. So on junni miijo, on tawa o addorno ɗon goɗɗum. Ay. No gasa ara yoga. e kokto mon ɗaɓɓi ɗon kon kadi, ko kanko walliti kokto makko. Sabu ɓe nayi wo, wo so hay goɗɗo waalike ka samburu mum, ɗaanike, ko goɗɗo dari ka yaasi goy. Ii, ko goɗɗo dari ka yaasi. Eyi. Ka Tumbo capital, so hay goɗɗo waalike toon ɗaani, no si waɗi ko faala, goɗɗo no ka frontière, hino piirde toon e bandi, bimɓe ki kadi fiwata ɓe naatu, ɓe deran sa on waaliɗo ka capital ɗa, no ɗaanaade. Goɗɗo no ka frontière to, hino piirdude toon bandi, jemma ina bimɓe kikiiɗe. Ɓe wonɓe ka frontière, si ɓe acciti laawol ngol, tawi kala faala bonɗo o, moƴƴo o fof naatay. Mi sikka wonɓe ka saare ɓen si waalike ɓe ɗaanoto. Mi sikka ɓe ɗaanoto. So hay gorko on heɓi courage immagol yaaɗa, ɓa hino woodi habbiɗo mo ka suudu. Ay. No gasa nden jawdi ndi no toon ɗon jooni o yarta e muɗum o adduran ɗon hay fusi. No gasa kanko waliti ko to mon haa ndin heɓi. Ay, kono ko immori ko innori kon fof, ko yon jonnu mo, o yaada e muɗum. Ay. Wala ta'diluhunna, wota on lorriru ɓe, li tazhabu, fi yon nangu, bi ba'di ma ataytumuhunna, kon ko hokkuno ɗon ɓe. Illa an ya'tina bi fahishatin. Ay. Sina ɓe adda, sina hara ko ɓe adda zina mubayyinatin ɓanguɗo. Ay. Wa asiruhunna, jogitore sonnaaɓe ɓen bil ma'rufi no moƴƴi. Ay. Sonnaajo, jogitore mo no moƴƴi. Sabu sonnaajo hay tawi woni hara ko bonɗo o feewa, no leeran ma o ko sonnaajo ko bonɗo o feewa, ko ya jogitore mo no moƴƴiri, fewnamo, wurtamo. Ay. Ay. No tawi kanko sonnaajo on, ko feewa o, ko feewa, si tawi woni o waɗi bone goo, a noddimo, a waajike mo, o waɗi ɗiɗi, o noddimo, a waajike, o waɗi tati, a noddimo, a waajike mo, watti mo feere, no gasa a. O jooɗoto, o miijito, o hula, o hersa. Ay. Ko ɗo woni fa'izuhunna, waajeeɓe. Ay, jogitoreeɓe no moƴƴiri. Ay. Ko waɗi, fa in karihtumuhunna, si tawi woni on añiiɓe, fa asa, hino tanƴina. Ay. Hino tanƴina, fa asa, hino tanƴina an takrahu shay'a, nde añoton ɓe. Ay, aña sonnaajo on. Wa yaj'alu Llahu fihi khayran kasira, Allah subhanahu wa ta'ala waɗa e on sonnaajo moƴƴere heewnde. Way, sonnaajo, hino wona ɗo jooni o feewa. Ay. Bon. Kono, kasi, an gorko o muññoɗa ɗon, muññora sabu ɓiɓɓe ɓe, no gasa. Allah walle o jibbinoya ɓiɓɓe kelɗuɓe. Hara Allah no waɗi e makko moƴƴere kelɗuɓe. Pullo Fuuta noon ɗum, ɓeyna wo ko wuuri no yalta e ko maayi ka. Na haala men enen Pullo Fuuta noon. Ay. No gasa hara kanko sonnaajo on o kelɗa fes. Ay. Ko aden aduna yankeejo. Ay. Kono an gorko on sa muññike, no gasa Allah walle o jibinane ɓiɓɓe barkuɓe. Ay. Ɓiɓɓe wonuɓe goɗɗum. Ay. Sabu na wallahi, o yii Makkatul Mukarrama, heewi toon hannde imamuɓe ɓe anndanɗa hoore makko, imamuɓe kelɗuɓe hunjiiɓe Qur'aana. Woodi e sahaabaaɓe hunjiiɓe Qur'aana, waltiiɓe fii ka ɗon ka diina darara ko sahaabaaɓe. Hara ma e maɓɓe ɓen ko kacceerɓe bandi 100% wonno. Ay, ɗum hino heewi. Hay e men. Enen hirnaange. No woodi ɓe anndanɗa hoore maaɗa. Bon, kala ko noddirtee tawi ko fii peewal fii diina, tawi ma ɓe tuggite. Kono wallahi sa sifanaama histoire ma e maɓɓe, a tamay hunnduko. A innay non, wawɗo wona non wata jibinde wona oɗo. Ay. Ko wuuri no yalta ko maayi. Allah subhanahu wa ta'ala kanko, moƴƴere makko nden o annda, hay gooto annda honto waɗata nde. Ay. Wa yaj'alu, ay, wa yaj'alu lahu fihi khayran kasiran. Allah wa'ude sonnaaɓe jooni, Allah subhanahu wa ta'ala waɗa e sonnaaɓe moƴƴere heewnde. Ay. Ii. Wa in aradtum istabdala zawjin makana zawjin. O inni, jooni an oɗo gorko, si tawi woni a faalaama ƴettude sonnaajo waɗa place sonnaajo. Ay. Jooni, istibdal zawjin makana zawjin. Ah, jooni si a jombi ɗo jooni sonnaajo, tawi woni yehi ha, tawi woni o welaali ma, a faalaama yo yaw. Ay. Jooni noon, haray honno, wa aataytum ihdahunna qintaran. Hara noon, a jonnino mo jawdi heewndi. Kono noon ko an itte plaisir ma, parce que no woodi ɓen worɓe. Wonda ɗo e sonnaajo on, haa tawa sonnaajo on mettiti ɗum. So a wondi e sonnaajo haa tawi o mettitiima, accitu mo o yaha. Wota jogitore mo ɗon fii lorrugol mo tun. Ay. A nafata mo, a accitata mo o yaha, goɗɗo goo nafaya mo. Ayi. Pullo Fuuta en ni wo, nde woɓɓe goo no ena mettiti lan, woɓɓe goo no ena mettine lan. Ayi. Sa andi sonnaajo on o mettitima, accutu mo. Ayi. Libéré mo totalement. O yaha. No gasa o wiya, o hawri e joyne ko yiɗi mo. Ayi. Kono en tant que mo lorri ka ma ɗon, himo loli ɗon, a ittali hunde ko ma acciti. Est-ce que si goɗɗo no faalama no suusi arde wowla ɗon? Kono suusi arde wowla ɗon. Par ce que wala tun ɓe ko ɓengu goɗɗo. Ayi. Hara noon Allah hino seedi ko wiyete hakkunde, ko condition ji wiwɗi hakkunde, ko woni hakkunde aaden e moodi mum, kono ɗum ala hakkundeji moɗon. Ayi, a jogitorimo sabu lorrugol mo. Ayi. Haray, sa faalamo, so tawi o mettitima, faalama fetede, hara noon o jonino mo jawdi hewndi, fala ta'khuzu minhu shay'a. A jaɓirata hay hunde dey. A woyi. A ƴetti sonnaajo a addi. Ayi. So, surtout enen leñol wiyetengol wiimi yeengol. Leñol wiyetengol wiimi yeengol. Fewndo ko sonnaajo on ari ɗon, fewndo ka woni keccun ɗon. Haray fewndo on sa, da yiɗi mo. Haray hay ndiyam heƴata hakkundeji moɗon. Kono si woni a heɓi ɓikkoy ɗiɗo, ɓikkoy tatoy. Heejo. Hande kadi, hay o rewi laawol sago ma na yo rewngol laawol ɗon. Ayi. Joni noon si o mettitima, yo accitu mo ya fes. Hihi. Fewndo noon o arno. Ɓay fewndo on sa hiɗa yiɗi mo. Fewndo on sa o wansali. Ko an kadi jogi mo ha o wansi. Joni o mettitima ɓay o wansi. Kono fewndo ko arno ɓay ko keccum. On sa a soduno galle ina hey, ɗe galle ɗo mi hokkima ko an jeyi ɗe nani. Hey, mi hokkima o oto ɗo nani. Hey, ɗum ɗo, ɗum ɗo mi hokkima ko an jeyi nani. Joni noon yahu yaha o wansa nde kadi o mettitima, a yi goɗɗo go ɓurɗo mo, a falama addude on ɗon. Rewɗa mo inna yo fulkan no ardano ɗo hay fus. Allah subhanahu wa ta'ala ta waɗu ɗum. Ko okkunoɗa, ko innor kon fop ko ya jonno mo ya day mun ɗum. Fala ta'khuzu minhu shay'a. On ƴettay ɗon goɗɗum. Ta'khuzunahu buhtanan wa isman mubinan. Kala ko jaɓutuɗon ɗon e jawdi ndin, jawdi ɓeyngu ma, kala ko en ɗaɗa okki ɓeyngu ma, tawi woni on seeday. Tawi ko kala ko okkunoɗa mo, si a jaɓɓiti ɗum, on tigi, a jaɓɓitiri ɗum e hoore penale, e hoore bakkatu ɓanguɗo kadi. Sabu na kan kadi sonna jam wawi inude goy si a inni sonna ma. Ko an itte plaisir ma, inni. A jonniti sonna ma, yo yaw, a faalaka mo hande kadi. Condition hino tigi ɗon, kala ko okkunoɗa mo kon a jonne mo o yaada e muɗum. Hay e so tigare, so mo faala o yaada e muɗum. A wi. Sa wi noon a hette ɗum, kan kadi o mari droit ko addorno kama ɗon ko hettay. Ay. Mana ñande o hewtano kama ko jiwun keccu ngay hunde déransale e makko. Kon ko déransuɗa e makko ɗo mo wawi inude joni kan kadi o hettay ɗum. Ahi, o non ɗon ɗiɗo. Hay si o kanŋe e jaman waɗannoɗa mo. Sa wi a hettay, hawnaki. Kanko si o mara feere waɗa jonitugol ma ɗum no gasa. O ronkata bolonda makko on fof jonitowo makko ittuɗa kon. Hihi. Si o wi'i noon kanko ko ittuɗa makko on kan kadi ko yo hettu. Ɓayre ko ɗum ɗon le sellini dewgal ngal hakkundeji moɗon. An hiɗa mari ko ittoya ɗum jonnitamo. He, onon nden ɗo si yiyama ɗon joni ama kala ko yokki yakko yo hettu. He, mi tan ini akhi, an gorko on de, si a yafa kam tan ini, si rewama lawol a son joyto. Par ce que a mara ka itta ɗum jonnitamo. Ayi, ko ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala inni, a jaɓitay ko honoɗa sonnajo kon, sa inni a jaɓitay ɗum a wowli ɗon penale, e hoore kadi si a waɗi ko fenande non. Konngol fenande won non, konngol ngol gonata gonga aduna e lakara. Ayi. Si woni kadi le ha a jaɓiti ɗum, ya andu a waɗi bakkatu mawɗo. Wa isman mubina. Wa kayfa ta'khuzunahu? Ko honno jaɓitirta kon ko hokkuɗa ɓeyngu ma? Wa qad afda ba'dukum ila ba'din. Hmm? Ha. An e makko on naati e nder suudu on fermi. Ko hono ɗum wata wonirde? Ayi. Anda ko ɗum ɓeyni sonnajo. Si tawi woni a teŋimo, on naati e nder suudu hayso ko ñande wotere, pet hara ko ñallal gotal, pet jemma goto, peti won hejjuɗon e mbaldi. Hmm? Hande kadi teŋe on daganike mo. Teŋe on daganike mo. Ayi. Si on seedi, a jambima hande, on naati e nder suudu hande, bimbi innama ko seedigal. Hay hunde. Ko okkani ko fof o yaada e muɗum. Ayi. Hmm? Wa akhazna, men nangino minkum e moɗon misaqan khaliza. "Men nangi e moɗon, an wo gorko wo, men nangi e moɗon." Mana, on ƴettani men garanti, ahadi teddundi. Way. An gorko on a darke devant public, aduna on fof, a yinni hiɗa yiɗi o jiwo. Joni indi no yiɗi ma. Ɓe inni o ha hande, joni. Ha hande ene nara ko inna kaari nangidama e ɓeyngu mum ka. Min nangidi kaari e ɓeyngu mum, ko on to nanuɗen ɗum? Ala. Nene ɓeyngu ma inata mi nangidi kaari e ɓiɗɗo an o. Baba ɓeyngu ma inata mi nangidi ɓeyngu an e modi mum. Koto makko wiyata ɗum. Hay e goto to hattanɗo ɗum ala. Ay. An e ɓeyngu ma on yalta e leere fala ɗon, on naada e leere fala ɗon goɗɗo. Hakkille goɗɗo yata e ɗum sa. Ka. Ii. Est ce que si tawi woni an gorko on, a ƴettanano ma e makko ɓen garanti, a ƴettanali aduna on fof garanti, a suɓike o ɓeyngu. Ii. Hiɗa hattanno goɗɗo hiɗa hattanno ƴettude on naata e nder suudu, wonɗon e suudu, nene makko e ba makko anda ɗum, heewi makko anda ɗum, jam wona. Wawata wonde. Wawata wonude. Ayi. Ko non woni ndin ahadi ɗon. A ƴettama jonnama o sonnajo. Hande kadi ko an o lantorte, o lantortake nene makko, o landitortake baba makko. Ayi. Nisa'ukum harsukum, fa'atu harsakum anna si'tum. Ɓe nguli moɗen ko gese mum. Ko gese ma, ko an andi leere nde faalaɗa o. Goɗɗo a ƴanta ko ma ton. Ayi. Voilà. Wala tankihu. Bon. Joni noon, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, himo yewti ɗo, on andi hino woodi. Joni, enen jule ɓen hiɗen waɗude. Kono noon, ko huunde nde anndanɗa Allah subhanahu wa ta'ala hino raɗi, hino harmi mutlaqan. Joni, kanko Allah subhanahu wa ta'ala o inni wo, mana, nde ƴettata ƴulɓere yiite, fawande ka newre ma jungo ɗo, hembure yiite no famire, hara ko huɓɓunde, ha wojji coy, ƴettande, nelaɗo ma ki ƴettanden hembure huɓɓunde, fawande ka newre ma jungo ɗo, nde wona ɗon ha nde ɗano. Ay. Nde wona ɗon ha nde ɗanogo. Na de waɗugol nde ɗo tun, fawgol ɗo tun, suma tun, piɗɗo to, oye. A ƴettude hembure yiite, fawa ka newre ma jungo, nde wona ɗon ha nde ɗano. Fes nde nyifa, nde ɓuuɓa jop. Ɓurma ɓattade, ɓe maki e diya fontude jungo ma ngon salmina debbo janano. Kono est-ce que eɗen golitirde ɗum? Min o wonde wonde ɗo, ono wonɓe heɗade, woɓɓe go en fof meɗen ala golitirde ɗum. Illa man rahima rabba. Sina ɓen ɓe Allah subhanahu wa ta'ala tippini yurmede e muɗum. Yo Allah tippi yurmede he meɗen. Ayi. Joni noon, himo yewtude ɗo, mana, sonnaɓe ɓe anndanɗa hoore maɗa ɓe ɗo, an e maɓɓe hiɗa duwaɓe salminde, ɗe duwaɓe jonude jungo, ɗe duwaɓe hiwrade jungo, jungo e jungo. O inni honnum, o inni wala tankihu, wota on jombu dey, ma nakaha aba'ukum, ɓeyngu baba mon. Baba ma jombiɗo joni goɗɗo. Baba ma on tigi naati e suudu, ɓe waalike. Ayi. Bon, an kadi ara, inna ko on faalaɗa, ɓeyngu baba ma, Allah woni wota on waɗu ɗum. Ayi. On andi no woduno e majjunoɓe aranɓe, kamɓe, si babajo on maayino, ɓiɗɗo gorko on, afo on ka worɓe, ko on arta remplace baba mum hande kadi ka galle. Wona, auzubillah, wona place baba mum hande kadi. Ƴetta rewɓe ɓen fof. Ayi. Majjunoɓe aranɓe, ɓe waɗirano ɗin piiji. Allah subhanahu wa ta'ala ni wota on waɗu ɗum, illa man qad salafa. Joni hay tawni baba ma waalike maayi, a wata inde a jomba e ɓeyngu baba ma, sellata. Ayi, oni wota on waɗu ɗum. Ayi. Minan nisa illa ma qad salafa, innahu kana fahishatan wa maqtan. Ɗum ko bone. Mana ni wawi sitani ko, ni ɗum hino wawi sitani ko jina on tigi woni waɗude ɗon. E hutaare kadi. Ayi. Ɗum boni laawol. Na laawol ko, laawol bongol non. Jomba ɓeyngu baba ma. Allahu akbar. Laawol bongol. Wa sa'a sabila. Ayi. Joni noon, o inni on, "Hurrimat alaykum." Harminama e dow moɗon, ummahatukum. Nene mon, nene aaden jaara no harmane mo, no harme dow makko. Goɗɗo yahata ha miijo innugol. Fii ko waytere waɗa dewgal woni hakkunde mum e nene mum. Eyi. Ha, kono salmingol nene mum, jungo e jungo, harmanama. Par ce que no anda ko satti o, ko satti. A wi'ata, sattata wi'a jombay on ɗon. Ayi. Wa banatukum, ɓiɗɗo ma, ɓiɗɗo ma debbo, ɗon wawi salmondirde. Ɓiɗɗo ma debbo ne wawi arde lunno ma. Ayi. An, hay an ɓiɗɗo gorko, hay an ɓiɗɗo gorko, hiɗa wawi lunnade nene ma jaara. Mi anda si tawni on faami ko min e wolde kon. Hiɗon andi Allah subhanahu wa ta'ala ini neɗɗo si tawi woni a salligi ha a gayni, a memi debbo, tawi ko memirɗa debbo on ko sabu faale, o inni salligi ma on boni. Mais si tawi wona sabu faale, no wodi condition ko wi'ete hay wona sabu faale, andi salligi ma bonali. An e nene ma hiɗon waynodira ɗo joni duuɓi hewɗi, walla ɓiɗɗo ma debbo, wona no wakkitirde mbi e men rewɓe ni yaha e jomboye, wonoya toon duuɓi hewɗi. Ay. Allah holindiriya on kadi ko, Allah holindiriya on ha gayna, a faami? Tellement que ɓiɗɗo ma on ko welti so wubbi o doga o lunno ma. A faami? Ma an wona ɓiɗɗo gorko no yarata aventure ni, ya hara kañum e nene mum waynodiri ha ñande arti, tellement que ko welti yi nene mum kon, doga lunno ni nene mum. Bakkatu ala e ɗum. Par ce que a lunnoral ɗon ɓiɗɗo ma debbo sabu faale goɗɗum. A lunnoral ɗon nene ma jaara sabu faale goɗɗum. Ayi. Kono ɓiɗɗo ma debbo ɗa wawi mo salminde, nene ma jaara ɗa wawi mo salminde. Ayi. Wa akhawatukum. Nene ma tosoko, nene goto, nene ma debbo. Ayi. Mana miññan nene ma debbo. Ayi. Walla jaaja nene ma. Hiɗa wawi lunnade o lunnande yurmede giggol. Hiɗa wawi mo salminde jungo e jungo, a mara bakkatu. Par ce que a yahata ha miijoɗa, fi ko boni. Fi dewgal hakkunde ma e nene ma to soko, walla hakkunde ma e nene ma mawɗo. Ayi. Yo Allah dan ɗon tigi feytere. Ay goto miijota ko ɗum. Wa ammatukum, e yaaye ma. Ayi. Yaaye ma hiɗa wawi ɓe salminde, ɗa jonnande mo jungo e jungo. Ayi. Wa khalatukum, e nene mon to soko. Wa banatul akhi, e ɓiɗɗo nene goto ma debbo, mana ɓiɗɗo ma kaw. Mana ɓiɗɗo nene goto ma reedu. Mana an gorko on, ɓiɗɗo, mana miññam ma nene goto. Ina mari ɓiɗɗo debbo. Ɓiɗɗo miññam ma debbo. Hiɗa wawi salminde mo, ɗa wawi jonde mo jungo e jungo. Par ce que no anda ko aduna on ko satti o, ko satti. A wawata jombude ɓiɗɗo nene goto ma. Ayi. Wa banatul ukhti. Ma ɓiɗɗo nene goto ma, eyi, bandirawo ma, ɓiɗɗo bandirawo ma. On ɗon kadi nande sattata ha jembama. On ɗon kadi ɗa wawi salminde mo jungo e jungo. Ayi, mana harmanama. Wa ummahatukum allati arda'anakum. Joni. Wonande woɓɓe goo jibinirta ni ha gayna. Allah ƴettita ɗum. Eyi. Ɓe ƴetta on boobo ɗon, ɓe jonna woɓɓe goo ko muynira on boobo ɗon. Kala muyniɗo ma on ɗon woni nene ma. On ko nene ma no. Eyi. On, a miijota ko dewgal hakkundeji moɗon. Hay so tawde noon hara ko janano pindon mo jeyaka ka famille moɗon. Mana exemple, nene on tigi joni waalo maya, ɓe ƴetta boobo on, ɓe jonni a toon debbo goo janano goo mo jeyaka ka famille. Muynira boobo on. On muynino mo noon ko remplace an nene makko jaara. Kala mo aaden maɗɗi endu mum muyni on ɗon woni remplace an nene ma. Kala muyninɗo ma. Ɓiɓɓe on ɗon ɓe fof kadi woni bandiraɓe ma. Ayi. No harman ma jombugol on ɗon. Ayi. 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 Wa ummahatukum wa akhawatukum wa akhawatukum min ar-rada'ati. Ayi. E nene goto e ma ɓe hawtuɗa, ɓe hawtuɗa endu woturu ndu. Miññiraɓe ma. Ayi. Andi ɓen ɗon kadi a miijota ko a satta ina a jombay ɓeɗo. Ɓeɗo kadi ɗa wawi ɓe salminde jungo e jungo. Ayi. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum. Ha, joni mi yiya sonnajo ɗa. Hara? Hara mo mari ɓiɗɗo. Ayi. Mi yiya ɗo joni sonnajo aran o mari ɓiɗɗo. A, no gasa o ɓiɗɗo, ko modi makko heɓani o ɓiɗɗo, o wayi. Ko ni tun o heɓiri o ɓiɗɗo. Ala kulli halin kala no wawi wonirde. Si a jombi sonnajo tawi mo arde e ɓiɗɗo. On ɓiɗɗo ɗon, o ari ka galle ma, an e nene makko on hejji e mbaldi, sellata ka jomba on ɗon hande kadi. Ay, on ɗon o harmanima ko konti ɓiɗɗo ma. Ay. Wa rabaikum allati fi hujurikum, mana e ɓen ɓiɓɓe worɓe, rewɓe, ɓe ɓengoli moɗon ardi ka galleji moɗon. Ay. Allati ɓen dakhaltum bihinna, ɓe nartuɗon e muɗum e suudu. An e nene maɓɓe on naadidi e suudu. Ahi, sellata an e nene jon inna o naadiɗon e suudu ha gayna, an e ɓiɗɗon kadi naaton e suudu. Ay, wawa wonde. Ay. A, Islamu noon wi ɗo, "Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum." A, ɓeyngu ma, a jombi debbo, o ari, mo arde e ɓiɗɗo. On wondi ɗon ha an e nene makko on hejjali e mbaldi fes. Ay, ko wiyete dewgal yanali hakkunde ma e nene makko, tun seedon. Faami? A, ɓay tun ɓiɗɗo on haray wona ɓiɗɗo ma ko ardanoɗo. An Allah ni, Allah mo yaali an a jombi nene makko ka ɗuma, kono on heƴali e dewgal. A, Islamu wi de, tawni a faaloyama ɓiɗɗo on ɗon haray no sella ko jombama, par ce que on heƴali dewgal onon ɗiɗo. Ay. On ni on, wa halailu abnaakum, e ɓeyngu ɓiɗɗo ma. Ay. Ɓeyngu ɓiɗɗo ma kadi, ɗa wawi mo salminde mana esira e ma. Par ce que sattata ha goɗɗo inno miijo innugol jomba e ɓeyngu ɓiɗɗo mum. Allazi min aslabikum, ɓen ɓiɓɓe ma ɓe jibinɗa tigiri. Ay. Wa an taj'alu, wa an tajma'u, e nde moɓindirton baynal ukhtayni, hakkunde nene gotoɓe ɗiɗo. Way. A wata hawdirde nene gotoɓe ɗiɗo, ara fof maɓɓe hiɓe wuuri. Jomba jaaja on, jomba miññan on. Ara fof maɓɓe ɓe wuuri, ɓe tawtindira ka galle ma. Ɗum wawata wonude abadan, ko hunde harmunde. Hiɗa jomba noon jaaja on. Allah ƴettita jaaja on, ɓe remplace ma miññan on. Ay, Islam no newni ɗum ɗon. Ay, mana ko wiyeten kon enen wimi e wiyen tippitanede. Ɓe hokkima jaaja on. An e jaaja on wondi ha e sa yi Allah ƴettiti jaaja on mo mari miññirawo. Ay, sariya l'Islam no newni, yoɓe tippitane miññirawo on. Kono kamɓe ɗiɗo ɓe tawtindira ha galle ma e fof maɓɓe hara ɓe wuuri, sellata. Ay, wa an tajma'u baynal ukhtayn. Illa ma qad salafa, sina kon ko feƴƴuno. Ay, toujours majjunoɓe ara hen, ɓe waɗayno siga ɗin piiji. Inna Allaha, no kanko Allah, kana o laatike, ghafuran, ko haforo bakkatu, rahiman, ko yurmeteɗo. Wal muhsanat, ɓen sangiɓe, minan nisa'i, immorde e sonnaɓe ɓen. Ay. E ɓen sangiɓe, immorde e sonnaɓe ɓen. Ay. Illa ma malakat aymanukum. Mana o wi, wandi en yewtiɗo jon, mana ɓeɗo, ɓe sifaɓe ɗo. Ko ɓeɗo tawata ɓe andanɗa hoore maɗa. Ko ɓeɗo tun sariya l'Islamu newni, ya a jonnu jungo salmina. Amma ko wona ɓeɗo, Islamu o wi, ya a jogade ƴulɓere yiite, nde wona ka jungo ma ɗon ha nde ɓutta, dok, nde ɗano, nde ñifa fes, ɓurma ɓattade diya salminde ɓe. Ay. Ko fanda ɗo kon ɗum ko debbo janano. Mo tawata hara pellet hi oɗo hiɗa wawi mo jommude, mo wawande ɓengu ma o harmanama. Ay. Mana ko harmanɗo ma toon dewgal, tawata oɗo dewgal degota ko hakkunde mon abada mukko. Ko on ɗon ɗum sariya l'Islamu newni ya jonnu jungo salmina. No tawa hen nene ma, No tawa hen yaaya ma, no tawa hen nene ma to soko, no tawa hen ɓiɗɗo miñam ma gorko walla ɓiɗɗo miñam ma debbo. Ay. Hino tawa hen yaaya ma. Ay. Bon, e ko waytata noon. Kala e men hino andi, o andanda hoore maɗa, harmanɗo ɗum e dewgal. Mo tawata si aduna, si leydi ndin ko oloy kamu ngu, no anda on ɗon dewgal, ko satata ha dewgal woni hakkundeji moɗon. Ay. O woni wal muhsanatu. E ɓen sangiɓe minan nisa'i immorde e sonnaɓe, illa ma malakat aymanukum. Mana o wi gorko, si tawi woni a ɗaɓɓay sonnajo, yaw ɗaɓɓa sonnajo mo waɗata bone, sonnajo cangiɗo. Ay. On andi enen, rewɓe men ɓen, ɓay tun ɓe anda valeur maɓɓe, ko ɗum waɗi, no metti fii, ɓe cippitinay hoore maɓɓe. Sonnaajo goo goo, si tawi woni hiɗa respecti hoore ma, A reeni hoore ma ndimu ma ngun, haa gorko goo yi'ii ma inni no faala ma. Hiɗa décidi kadi en tant que ñande jonneɗaa on ɗon, a miijaaki gorko goo annde ko wonaa on ɗon. Sariya no impose ma an sonnaajo on, ɗa waawi innude min si a jommbay lan, waɗanay lan teŋe huunde kaari. Way. Min lan hoori yan, a yii lan. Haa hannde mi anndaa ko wiyetee gorko janano. Ay. Haa hannde mi meeɗaa anndude ko wiyetee gorko janano. Mi anndaa ɗum taw. Si mi anndoya ɗum, haray ka ma. Hilan ƴettan ma kadi garanti, si a jombii lan, gorko goo anndataa lan ko wonaa an. Lan mari non condition. Hey, teŋe an on a waɗay ɗum 10 millions. Ko ɗum woni teŋe an on. Parce que mi meeɗaa anndude gorko. Hilan ƴettan ma kadi garanti ka Allah subhanahu wa taala, wonaa ka neena walla ka baaba nde. Lan ƴettan ma garanti ka Allah subhanahu wa taala, si a jombii lan, gorko wo anndataa lan en tant que ngurndan an ɗan si wonaa an. Mais condition on, teŋe an on a waɗay 10 millions. Wallahi, billahi, wallahi, tallahi, si lan mari ɗi jaranay lan, mi waɗanay mo. Way. Min on plaisir an on, si mi lanndaama, si hilan mari ɗi, billahi, wallahi, mi yekkitay ɗi, mi jonna mo. Haa way. Hara ngiiru ŋaañaaki. Mi yehi lanndagol fii sonnaajo. O ƴettani lan garanti ka Allah subhanahu wa taala. Haa hannde o meeɗaa anndude ko wiyetee gorko. O ƴettani lan garanti kadi, si mi jombii mo, mi addi ka an, o anndataa gorko goo ko wonaa min. Condition on, teŋe makko, mi waɗay 10 millions. Si lan mari ɗi, mi woppitay jiifa on, mi jonna mo ɗi. Haa way. Ahi. Ɗum ɗo seeda. Parce que worɓe ɓen, rewɓe ɓen, woɓɓe goo hino waawi muññaade haa jombe. Subhanallah. Si toge ɗen tontaama ɗon, haray lanni. Annda kadi lanni. Ay. A jombaaki, kono wallahi a halortaa an tun. Bon, a anndi haray ko, bon, haray no satti. Si a jombi tawi woni a haloraali, wallahi haray, bon, haray no satti. Ay, haray ko wiyetee dewgal kon, bon, anndi, no satti. Ey, piiji ɗin fof welaa sifaade. Et pourtant, le ɓale ko Qur'aana feññini, ko maa feññinen seeɗa. Ey, ko ɗum ɓeydata enen dewgal men wela. Ey, ay. Ko goo goo, rewɓe, worɓe ɓen ɓe accay ɗum ɓeyngu maɓɓe, ɓe yahana rewɓe goo. O, rewɓe ɓen kañum kadi acca ɗum moodi mum yahana worɓe goo. Mais ko honto dewgal welngal ɗon? Dewgal ngal wela. Ay. Voilà. Eyo. Ay. Ko ɗum waɗi rewɓe ɓen, si tawi woni ɓe hooli tan, ɓe waɗi garanti. Ay. Hino sellana ɓe, ka ɓe hotto tege ɓe no ko huunde kaari, hara no sellani ɓe kadi, Islaamu raɗaaki ɗum fes. A way. Debbo hino teŋiree 10 millions, debbo hino teŋiree 20 millions. Ça dépend haa ko Allah hanniroy wo. Ça dépend haa no Allah lan ɗon hanniroy wo. Ayi. Teŋe hottaaka ko ɗum ɗo. Ayi. O ni no Allah ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala wi so on jombay wal muhsanati, yehe jombon ɓen saŋiiɓe, ko ɓe woni saŋiiɓe. A anndi ko ɗum nana ɓe ragol wo debbo ko saliiɗo, ko ɗum woni salagol. An kadi, a debbo ta wonu ouvert. An arɗo wonu mari place. Non, aray, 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 bon, aray, ko porto ɓe nata kon te fuuti. Ah oui. An a debbo si a woni tawi woni arɗo wonu mari place. Akhi. No haray, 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 haray do hiɗa wuuri ka aduna ɗo, kono haray a sella. Ta sikko haray aɗa mari valeur. Tawi woni debbo, a wattike haa moƴƴi, a parike, a waɗi parfum. A yalti ka taraw, ka yarɗa o yewi no 10, 10, hay gooto jiɓaaki ko an woni hombo, fof wino annduma. A sikki ɗa mari valeur, billahi haray a mara valeur. A way. Ay, woɓɓe goo humpe ko, yo humpe ma. Ay, woɓɓe goo humpe ma. Ko ɗum woni saŋagol, ko ɗum woni saŋagol. Debbo on ko yo wonu saliiɗo. Ay. Rewɓe goo ko e mari wo, worɓe goo ko e mari wo, ko e mari ko ɓe yeenuma wo, ko ɓe yeenuma. En tant que wona moodi ma, so on tigi rewi a salo. O yiɗaama. Gorko wi'uɗo ma no yiɗu ma njaatigi yaagal on, o yiɗaama. Si mo yiɗuɗo ma, o ƴamete, o ƴette. Mais onon rewɓe ɓen, on anndaa ɗum. Ah. Jooni noon, yahuɗo ka ma e ma ɓen, ƴettuma dewgal sunna e farilla. Allah subhanahu wa taala ina à partir de noon hannde kadi, moodi ma ko ɗo woni aljanna ma, ko ɗo woni yiite ma ngen. Ayi. Acca on ɗon, yahana innu ɗo ene yiɗude ma fii aduna, fii njaatigi jaagal. Woɓɓe yaha haa sabu ɗum bonnana ɓe. Ayi. Sabu aduna bonna dewle maɓɓe ɗen fes, ɓe dampa dewle maɓɓe ɗen sabu aduna. E akhi. A trompi hoore ma. Ayi. Trompi hoore ma. Yiɗuɗo ma on o ƴamete o ƴette. E goɗɗo ni no yiɗi ma tawi na fiyarde, kono yiɗi makko intérêt makko ka. Kitaballahu, ayi. Kitaballahu alaykum, Allah farli ɗum e hoore moɗon. Onon ɓe worɓe. On andi ko ɗum si Allah subhanahu wa taala ini o hino jiya e yiɗugol ɓiɓɓe mum, suɓanagol ɓiɓɓe mum ɓen, suɓanagol ɓe nenejo kelɗuɗo. Hino jiya e heɓugol nenejo kelɗuɗo, suɓanagol ɓiɓɓe mum ɓen nenejo kelɗuɗo. Ndaarugol sonnaajo feewuɗo, sonnaajo huloowo Allah. Ayi. Sabu na ɓiɗɗo hay gooto yiɗa finugol maando, nanoya histoire ji kaanuɗi e hoore nene mum. Ye, on annda nene on. E, nene on ko hayotonoɗo gauche à droite. E, ko ɓiɗɗo on yahata jombo. E, si an ɓiɗɗo on hay faljoyɗa waɗuɗa gorko hara faljo ɓe ne, on annda nene makko ko ɗum waɗi. Ayi. Ane, no satti. Ayi. Hino haanuno si ɓiɗɗo on waɗi goɗɗum ɓe ne, ɓe no anndale nene on le, moden ko ɓiɗɗo kaari wata hono ka, mbele nene on, men anndira o nene on ɗum. Men ale men anndirano baaba on ɗum. Ayi. Kono tawni ɓiɗɗo on waɗoy toon pandu ɓe ne, subhanallah. On waɗata ko nene makko, on annda nene makko woni, ko ɗum waɗi. Ayi. Hara hino kaani, na hunde labande. Ayi. Allah subhanahu wa taala inni ɗaɓɓugol sonnaajo moƴƴo. Allah subhanahu wa taala farli on ɗum, farlani on ɗum. Ay, nohgo himo woli toon, oni wota on yahu jombo rewɓe ɓe annduɗon hoore mon, jaatora e gauche à droite, wota on jombo ɗum. Wota on ƴettu ɗum addon ha galle mon. Enen ɗon hannde ko ɗum koye ɓuri ɗen yiɗude. E debbo si woni wonɗo ka galle mum ɗoftima e mum ɓen, faami? O yaltata ka sura sina alhaali, himo ɗofti, himo woni neɗɗo waɗɗo tranquille. Enen sukaaɓe ɓen hiɗen konti on ko komojo ko mo annda hay fus. Ko jiwo yaltohoy, waɗo sexy, Hippo perruque, Ya soirée ji, 21 ji, Ya restaurant ji, hino ɓorto, no holli hoore mum, fila garan kañum, hino ƴetti hoore mum jonni aduna o. Ye, enen ko ɓen yiɗuɗen. Ay, ko jon hino fini. Ay. Pinal makko ngon fop. Kayiɗa ko wahi ko rondi tekke meesi ko anndanɗa hoore maɗa. Nelaɗo ko no, o, hara koye maɓɓe noon wa ƴuugeje gelooɗi. Ay. Nelaɗo maaki ɓe sonnaɓe ɓe anndanɗa hoore maɗa hino rondi meesi. Ay. Gere fas. Koye maɓɓe no wawa ko, wa ƴuugeje gereji. Ɓe natata aljanna hatta yaljul jamila fi sammil khiyat. Allahu akbar. Debbo rondotoɗo mees, tokkowo mees. A wowlay tun noon jenoɓe goy na, ɓe na, mene, ɓe na, menen si men mororde mees ko moodi amen woni cuɗande ɓe Islamu yamira, Islamu harminana cuɗangol moodi ma. Ha, Allah hino weltanode sabu ko harmi kon. Allah no harmini meesi. Wona no harminiri beere nden noon. Huɗama yeeyuɗo meesi, huɗama sooduɗo, huɗama tokkuɗo, huɗama tokkanaɗo, huɗama pilaasi ka meesi tokkaɗo. Ya, ko moodi amen woni cuɗande, ko inde, ko haala, ko yaltirdi. Ayi. Ko fittugol tunde hunduko keri. Ha, ko moodi amen woni cuɗanade. Ayi. Ha, Allah subhanahu wa taala no harmini. Joni ko harmi kon ko ɗum cuɗoranta moodi ma, an aron ko piiji fof ko cuɗorana moodi ma, sina ko harmi kon. E mbala no woni ko cuɗore ka. Ayi. Allah subhanahu wa taala ni ɓe rondiɓe meesi. Ɓe natata aljanna han tanki ngeloba, ko wiyete ngeloba kon, natirali e nder wuddere meselal. Way. Tokkoɓe mèche rondo greffage. Ka wiɗa o cukli koye maɓɓe no wayi ƴuugeje geloɗi. Nelaɗo makki si tawi woni ngeloba. En fof eɗen gandi ko wiyete ngeloba kon. Si tawi woni ɗum hino wawi natude e nder wuddere meselal wuɗɗoya, ɓenni hara oɗo wawa natude aljanna. Si ɗum woopi la. Eyi. Enen noon hannde ko waɗoɓe ɗum ɗo ɓen, enen wore ɓen, ko ɓe woni finiɓe, ko ɓe woni finiɓe ɓen. Eto. Ko ɗum seytane nde o raɗano ka aljanna. Eyi. O inni baba Adama, mi sakkoto ɓe ngure ma nde, mi sakkoto ɓe fof maɓɓe e lawol moƴƴol ngol. Ko honno woni ɗum? Seytane golle makko ɗen, ko ƴettugol piiji harmuɗi ɗin, piiji angni ɗin, kaaƴe ɗi annduɗa Islamu no harmini mutlagan, o weɓitana en ɗum, sikki enen ko ɗum ɗon woni haqiqa. Jokken ɗum. Eyi, woni yimɓe perduɓe. Hannde ndaare ɓiɓɓe julɓe hannde. Ko mbo yiyata ɗo mo tokkata mèche. Hannde ko mbo woni meɗen mo mèche tokkitake e galle muɗum. Eyi. Allah huɗi tokkuɗo mèche, o huɗi tokkanaɗo, o huɗi galle ka tokka ɗon. Eyi. Non, musidɓe julɓe, eyi. Mana ni kitaballahu alaykum, Allah farli ɗum ɗe e mawɗo ɗum, mana ɗaɓɓangol ɓe sonnaaɓe moƴƴuɓe. Eyi. An tabtaku nde ɗaɓɓirton e bi amwalikum jawle moɗon ɗen, muhsinina hara ko sonnaaɓe taŋiɓe, khayra musafihina hara wona jokkuɓe aduna. Eyi. Fa mastamta'tum bihi, kala ko dakmitoɗon minhum e maɓɓe, fa atuhunna, joneteɓe ujurahunna, teŋeji maɓɓe ɗin faridatan, ɗum ko farilla wonande ɓe. Wala junaha alaykum, bakkatu farlaki on fi ma ftadharaytum bihi, konko ɗaɓɓurɗo ɓe min ba'di faridata ɓawo farilla on. Inna Allaha no kanko Allah, kana o laatiki aliman, ko anduɗo, hakiman ñeeñuɗo. Ayi. Mana ɗaɓɓe sonnaaɓe moƴƴuɓe, si on ɗaɓɓay ɓe on kadi noon, ɗaɓɓiron ɓe jawle moɗon ɗe, maɗa waɗanɓe ko wiyete teŋe kon. Ayi. Yahon toroɗon waliyiɓe maɓɓe ɓen, teŋon ɓe. Ayi. Ɓawo nde waɗuɗon farilla, teguɗon ɓe, hannde kadi hara hay hunde on sakkanaka e maɓɓe, ko ɓe nguli moɗon. Ayi. Kala ko faala ɗon, on ayanaka, nene maɓɓe e ba maɓɓe aƴanta kon, hannde kadi ko onon woni responsabilité maɓɓe, ko kala ko faala ɗon Allah subhanahu wa ta'ala ni, "Nisa'ukum harsul lakum, fa'atu harsakum anna shi'tum." Ɓe nguli moɗon ko gese moɗon, ara e gese mon ɗe leere kala nde faala ɗon, goɗɗo nanata ko. Ayi. Inna Allaha no kanko Allah kana o laatiki aliman ko anduɗo, hakiman ko o ñeñiɗo e golle makko ɗen. Naam, musidɓe julɓe, hannde ko ɗo wawɗen darade, ko ɗum ɗo wonno ko Jama TV woni ko addani en ɗo hannde. Kala ko hawri ga saaba ko immorde e Allah subhanahu wa ta'ala, kala ko hawri, hawra ga e faljere ko immorde e seytaade, wona ko on tigi fandani. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah subhanahu wa ta'ala hawri ndin e sahaba, horen ko nafata en, danda en kala ko lorata en. Kala mo Allah liɓi ko sattere muɗum, yo Allah ittu. Kala sokkaɗo mara, yo Allah yaltin on tigi. Kala nawɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala ndekkimo. Yo Allah yafano en fureji meɗen kesi e kiɗi, danda en Allah yawata, danda en kata e kasara, danda en sabu gaño, danda en bone Iblis. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.